CEFARI. Naam. Joni e telespectateur be hari ha hen no habima no heddi ko beedenaabe do ko kirdi seeda. Do. Minalgo. Do on. Do. Lanni. Ah attirani be ni hande on. Fo sa yeltitike. Yeddamilti. Ene CEFARI. Ko non laydi mi tuzo. Kam. Kamo labeto. Naam. Mawbe hino ton. Tay ko julaabe. It and the pill jarno etede nyari landi den and that den o ma ni taki dum pill jarno etede nyari naam de yeha non ko nakiri do de hitti modja non tadi ko nyari des na na ma ko nyari un des na ma tay non addudo dum do wolan nay kala addudo lan nay mawbe non iwi labeton ari do te hebe fala crede makiti vraiment marcho be heuti do magasin kabe ari wo be wadani be tigitaade fi makiti mo be do so de go do do no jara wala jim joma do hiri to be nane nyaari on arani nyaari arani sum be wadani me dara o tigi on do ya go do go kede ara en o jara wala jim be hiri to o na nyaari on arali me dara on don kari be ni hakkil mabbe nyaari no lande fi mun kona ko dey be wi wadon kadi be yahada e o magasin a tiggita go be duwa so de kon goddo no nyaara de madam en hirto ene nyaari on hajon ti paki andi kambe ka hanmi ho en na ala ene madam ara ene bata ka hanmi ho ko nyaari do ene lande fi mun be ni o be ni yo ay si Allah uddi tiar sike goddo ko de memmi ni wo ya Emma nyari no be no makina nyari jakodi ko be jogi ko adi ke bon fama be ni mi ala so de fous fous bin bin nyande be wanti ben ni mi arno kona kiri do kono e makiti fen do hitta do pandi kon non Allah ho lilan ka heboto harami do ara e balde bari mamun sara musa ya da debe jena Demeje mona nade ko sanye dum gonke dar be sodi don debbe teme sodi onnum debbe debbe re debbe teme de be sodi be ronni ni do kuma kuma on karun kuri hewte labbe hayde toro debbe du konne debbe je on haro doni debbe je vitje hayne do joloru debbe du wo inna e awa debbe buino arde do dar be tippini dum sase da e tipini non sa se le eta le pagi le futo ri njolu ari te pai ko no fija bala e na peti are are dan dan are dan sa bala no nyari ben ara yo ba on be ni kal se woni nyari ro ko mil fara nyaay ko wil farak be jetti botoji maro be jonni pay koy koy bay ben naati e quartier nyaari du be yi wo hejay ka bombo ndu be yi wo be nanga ndu be yi wo be nanga heewi on sa ko don be habba arna to nyaa no fejo boto on gorde gardare du ha fejiti andudo sa ko piti nyaay di wa nyaa piti wadi sonka ma be versi peti moro etan ndu kara e der Usanga Usanga go way la honka ferma na pe sarji debeje dem fop nyaari be addi botoji be sacci hore dom be nyoyi be yebe tay remor ko al sarji gayni be yebe tay remor ko ngal gayni sarjude be ni mi do mari debeje hayde meter o wi gonto do jettete be ni de ka fere bank na do bank njoluto ide telen don o ari wadi marsare ro koli o yurni debeje den ka yurni o fonda nyaari lahi de ngi gitta de gitta ma jen holbini pandi wanduni o fonda e mayru ne mo be konto de yata be na dum landima na ka di yata landima ko honno di yarata ko jeli yobi tabi do debere wala o ne Digo yo de konakiri jonni. Oligo. Digo e ka oligiwo ka oligiwo tanu teddi. En nani on de ko buri ni anda fe ndo ko fe. Ko karisi ni. Karisi ni fe ndo baba. Baba de konakiri ko ndo. Mo anda anda. Ano ko karisi ni. O wadi pri tebe. Ko magi konakiri fe ndo.
What the pretty debate thing? Water, water. How wow, how wow, water. Hello, hello. No, what the nick of your uncle? Yeah, you. What a dinner, Google. Hey, do I know what I told Niandi? Do I look at who are our line to what I told Niandi? What am I on tippo? No, for what's the kid? Go look at it, you. No, pass it, Sebum. Pass it, continue. And the police even would be so tired of work on you enter it. E furi angle be furi angle on that very very hard to maintain it a police go ali motor mu yeso kam yo ngal mo en tipu de kala mu ne na baba c'est quoi c'est quoi ah ya yo ni baba c'est nyari sur manque derrière ko dum manki kolakri ko manki adda men dari don sammel hakke ko be holi be mari mananko e jonne police jombe no laisse moi passer o porti be fi kambe nyari ji mabbe kambe nyari be ari ka yenge ma do mari da ko yenge ma be tipini wali woni be nodda do won nodda do be na way ko dun don tipade o ti wada ni nyari kanji di ala sama kala ayurno to tuddi yetto a wona ni to ko ni ma ji fu de don ni kayo o wadi ni tu wondo wadi ni eh wala be tipini de be on fop be paki be gayni mo be yobi transport yobi wali wali debbe je den jodi be nati nonge marché madina mo be yare magasin be tawno di eh be no jara mado eno jara mado eno herdo eno nyari on arinani be na ko to tepine ko be na kayenge madoga kayenge madoga be ba jogi kay wi don o wada le lan don on windelando mi mi fala o ben mi fala carto tebe o ben di carto ben na ton windelando o ben na wa d'accord ang da to jidi o ben na o ti gara numero telefon be a registre inde we listo ha hewi teu o be ben na ko jelo fewdi o jete devise o ben na am jete o yada emu be yehi e li waɗi liste yimɓeɓe ha gasi fe ɓe yeltiti arɗo wo inno meɗen ɗaɓɓa ɗo ka ñaari on teppi yimɓe ɗaɓɓitini noon ha ɓe tindinanoma ka bantangi ka yengema ɓeeri ɓe tawi o debbe no jooɗi ɓe ɗaɓɓa ka ñaari on teppi mawɓe andi taw ɓe na hey ko telen ga ardugako telen ga darron telen ino ɗe debbejeɗa ɗiɗa ko njoolu naga ida ko ni mamu ni ida ko konkola ida ko pucco ida ko mamu nanga di dala ba di ko ba wontiri di hewta mi rewro do mi rew pita bantinge pita bantinge di daga ko na nanga mamu be ben bo be ndara oya ina ina hara be fami ko wona ka famali ɓe nani ñaari no fewndi ko nakiri ɓe yino yimɓe noon mo ɓeeno ɓaɗondir no ngunonguna nguna ɓeno hey so ittinta fi mumiɗaɓe woɓɓe o watta werso mammo ko o watta werso mammo ko mi adda sodoɓe ɓay ɓay faalaɓe no heewi o no woodi noodi ko jikki onɗe yeyneede a rami satinataw kono yimɓe ɓen ɓaɗondira inna ene ɓe mawɓe ko honɗum woni wolde fi mum ɗo o jolɓe allah ene ɓe anndi ko joɓɓa parti ɗo yo inna ene min ma hen nani par ce que ɗum ɗo na ko sikkuno ɗen ko fo dogiri ɓe goto feno zayro sobejono dawi to mamɓe tangi temen to e retardiro ɓe waɗani ma dole ke mabɓe gara fuɓe ɓe tepini toɓe mode hawƴi faro moya heɓa jokka debeje nogay no heddi ton erɗo ɗin ɗon no sonka ton ɗin ɗon no soƴa ton tippaki e mawɓe fo accibe ɗo yeehi finalement tawoyi
hina nyaari dibe addidi yimbe be faala ko goddo go haari wiibe hey mawbe mawbe ko hondum addudo do ko nyaari do manki ga o lumi addi be ni faamaali um faamaali wona wona dabbede na o nyaari wurdi wala ko pilje no inneteno nyaari yo ko pilje wona de wiede nyaari den ko de yi manki yo ko beno faala kuran ala fondo do leydi ndi wala ko beno faala parce que to torsu no marsu de mo boy nyaari mo boy nyaari on be addi mo be la ilaha illallah ay do wala be la ilaha illallah muhammadur rasulullah anda be takapil anda sinyari anda be takagoy mere nyari dukabori de nyari anda be takagoy nyari banki anda be takapil nyari awadun do mi yafana ki be ya la sunna be yo kolo be gerno on mo be gerdi be mabbe don na non no be ta dun non wado be celebrity be yeta goddo no ande nyari sakugol kona kire do be imawbe hay woturu ko ma peni men ko wondi ko nakiri do wondi do ne la njari wdi goddi no gano no daga ne la njari e nga buntu bonga hunji muna ko dim ma peni men son tippe ne nyari ru ko nakiri do sirete me de la varga negociacion on la nali yo te te la be e puto repita e la ba mai nabire non so fer jon sarjiti non o ni be mawbe do tepinde de lewu naaje do kobo kobo ko mi addi do kala debere on jobay nayde labe didi parce que dum do mi wawata fawade hakke warde di nyaareji do di ala nyaawude di ala yarde ka ummuna den di labe hedi soñi be yalti kuri ado be saki don taw debbe joyi e yuppi don goddi la ya illa ha be memi to labe ka be hewti o yuppa seeda la ma be go no wayno diri de dum don tansi mabbe fop lanni lanni few da bude makiti ko be anda ko pil nyaari kambe ko nyaari wurdi be rondoyi haray CEFARI dun do dun don ko non fejjir dun do non la be wadi de modi mi do tawa dun do na la be wadi wona inugol wana inugol mi yeta ndo ski na pita minge mo minge mo be ben meden andodiri bi mo be yette so be goy wala.